bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrik takusana yoni tokki dira diboli momori naya bele sincho bobo gurelanjay kon waktu yoni hato madina gunasa eko taridum kala energia e gardindi kabruji men ndar leydi senegal wadi jiyande didi won hen juli aljuma hando won hen tiji julde korkande ko nyalawma jango aset ko wadum ko hore juleydi senegal Macky Sall yafima kene tolno e temet den jo e chapande jeego chapande jeto en jeegomo taw ko dumbabe taw ko e gede kakindide to leydi Mauritanie hore jo leydi mum hanki kikide huccindiri e besnguji leydi ndi salminde neldude duwaw ko faate bangel lewru korkandudo hen maayndo hanki o nyalawma hande o Mauritanie juli kanko hore jo leydi Mauritanie wayafima kene tolno e temedidido chapande jeegomo e tato dumbade taw koy gede koy fude to leydi Mali jagordo gede dine leydi ndi hanki kikide sifi der wol kholliti lewru yama yogay nokkuji leydi ndi nyalawma hande o leydi Mali a juli to gine Conakry colonel Mamadi Doumbouya kikide hanki o hocci laalamum diyo ka hinde helicopter yabani ton to labe ko hande o juli ton warini bettere mawnde mawbe labe naabe o kholliti ko ton wo subi waddude mabbe dede henna julde teddunde kabruji mena marayen hato Côte d'Ivoire Burkina Faso Tchad Soudan Uganda ma en ja hato Cameroon kame jolama jaberi musibe teddube woto godde joni janyodena koddido beldo hen bangi jawdo bomde so tawi mbadda hena ko materiel mo modjani comptoir français de électricité ari e do modona addani mon ko produit modjo materiel original giwdo tontu leydi France taw kadi an gondo e mahango gilay gallema hay batimaji mada jumaji e jamaji kala ko mahatona son jokkundire comptoir français d'électricité mawon keben kholari timmunde na fewi an mahado gallimum ada wadi hen kalisaji ha hewi ada itti boggi kura di modjani wala contactuji goddi ada wadi hen saha kala ene bonna materieluji mada ene suma lampaji mada jokkondire comptoir français d'électricité joni joni keba kholare comptoir français d'électricité tawete côté Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkuni mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi njida ko modulerouji moji jokkondire mabbe disanteruji moji différentieluji moji table électrique kono ne kadi lampaji exempleaji kala couleur mo njida abe jogi taw kadi ko lampaji lernoji hakkunde galle ha ndedde kala kala hen no jidda projectoruji moji abe jogi dumena ko nonne kadi boggi video surveillance jidda wadilme galle mum abe jogi hen kala ko jidda lesbotaji moji kala hen ko jidda sa jokkundiri e comptoir français d'électricité joni joni keba holare tumoji di ene kewi e kala saha lampaji di ene tuma firgoji di ene masa kono kadi sa jokkundire comptoir français d'électricité a mosat hatina a hebi ko laabi sa yidi jokkundirde mabbe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 wala mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaaba nena comptoir français d'électricité et d'eau medena Cherno Djibisi witti yanke safri yanke safroji fina tawa Cherno Djibisi kumpiti do jewngal la bado lasrari Cherno Djibisi holliti an jogido humre chadele dewgal chadele njegu chadele dannungal chadele kaitaji kumado
kala hende sa jokkundire cerno jibisi ma heben kollabi cerno jibisi ko witti yanke ledde chafrowo safroji fina tawa yogay nyabuji ciudo todi e der balli ko wayno fibron kis emorib tasio jabet non ne kadi donkudo besnude cadele ngorago mo seydani memi kala hen cerno jibisi no humpiti cerno jibisi ne jogi lekki kesi wittaki wiyeteki muda hirnda sa modi tan a yitoto hen hore mada cerno jibisi ne jogi ledde bittade chafroje yogay nyabboji ciudo todi e der balli kono ne kadi cerno jibisi ne jogi pegge usula denka ekisal hadan ma dabare kam liggeyaji bondi kala cerno jibisi labado lissihar sa noddimo arokimo indema e inde nenema ma o halane kala ko gonduda ha cikka elle ko onon gondi cerno jibisi tawete ko to muritani to nokshoda to legal netteka sayidi jokkundude cerno jibisi yewan ma lissihar an gondo muritani ko ujunere uguya gondo e leydele nyamoje français fa njobata ko boodi teme dinay mbodo kala gondo e leydele godde cerno jibisi ene yarleti wadandema taw hay mbuda yobani mbele jokkundira e cerno jibisi ko numero mako wef walla ni orange money batta ko 77 653 03 67 so tawi non ko numero mako appel e whatsapp ha mbawa jokkundirde mako batta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi non ko cerno alsensi on ne kadi ko gollodiide mo minni ko so tawi ko on jidda jokkondirde batta ko 00 222 48 10 00 13 bas cerno jibisi tawetedo to njum to legala wulade beri waddani juma murida woni ton ko cerno jibi dem koy on jokkondirta jiddo jokkondirde on gondo senegal e nokkoji goddi kala batta ko 77 395 99 17 musibe teddube cerno jibisi e jese medena musibe teddube funnange hirnange rewoy worgo sahale baleri jam koy are medena gorel teya ko ha ko moje iwru ken to korji noro ari ko walludena e safrudena ha moni kala yito hen hore muduma gorel teya ko ha ko no ha ko wargani ay taden ko jamirida mbada en ndiyam nguldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada an jogido AVC jogi cardiaque yi jam dogata e bandumum bandu jadoru bandu wuloru dadi ciukkede jokkondire gorel teya ma yito hen hore mada a neddo tunjido mo yahata juma e jama mo jokkoyta en dama ngam koyde musoje koppi musoje dadorde musoare sa jokkondire gorel teya joni joni keba hen ko labi sa yidi hebde tongode gorel teya wala sit mabbe mbawa jangande hore mada ko janga e gorel teya mbatta ko www.goreltea.com ma yiyen hore mada nyabboji dibe janti ton kala so tayde wondi hena jokkondira e tongode gorel teya so tawi ko tongode gorel teya gonda ko to leydi Mauritani jokkondirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00 222 49 18 81 13 walla so tawi gonda ko to Guriki jokkondirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonda ko to Mburu jokkondirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi ko to Bondji gonda jokkondirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi ko to leydi France gonda jokkondirta koye Harouna Ngaida mbatta ko 06 50 99 64 43 musibe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jam cafren koye mena cafroɗena gorel teya dañen jam
Ketode, Kaburu Dimon et Demgal Pula. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube maunde nogase go seto hitande ujunaje dide nogase tati yonti kumpital men demgal pular do yeso hadirde he ko musido mon gido mon seyil mon sar abdullah sar to karala gal weltare tv ko musido mon saidu abuba jayinde mon jayinde weltare tv weltare bibbe fulbe ne wada mon onon dendangal hettiyanko mum kala njule mo wuri yalla jabanen golleji men moji kala ko tata hen yalla yafo hen kala kadi ko fergita onon ne kadon nyaagama yafo ya odon jarlo don jafo yalla lokku men tawede mo wuri taw kadi eden beedi e sembe e kala de men alla e celle taw en gustaki kala don gondon jayinde mon jayinde weltare tv weltare bibbe fulbe en doftide mon kala e nokkoji buddi lobbinade e kala kabaru no sifori ma on baw humpitade de tawno fulbe bi humpitade buri humpede min cierata non e nyaagade yafu ya kala saha de tawno kalo e kala saha ko mi maw on mi maw non en gasa ma dañ berde baade ni wala mi ciidi dum dum kala ko pergite jafnetede kadi min nyaagi mon yafu ya no fiewi kepti non jaynde mon dusundiray mon de tawno jaynde ni sohli juude mon onon ne kadi e mi joji mon e peji mon kame dole mon hande buda wawde darade de tawno neddo tan badaw jaynde wawa wurnude jaynde wurnata jaynde ko hettiyankobe mum de tawno moni kala wondo wawi hedde wondo wawi hedande jaynde de mbele jaynde de bura taccude keri kame jolde ha bura kadi wawde humpide dendangal bandirabe kala woto biye tan jaynde mon de biye jaynde men enen kala nangenen cuuten dow ha faye dow de tawno jungo woto tan wala juude didi kono kadi so wali kewal bura wawde wallude en gatten koy kabruji men jabboden ko musidde men Cheikh Ibrahima Saidou Kane dusundirde men ndudo henna lewru teddundu ken won hande balde chapan tati kala takusan en addane men actualiteji ko fati Ramadan o jaram wana hunde ne winde wana hunde wemde no fie Cheikh Ibrahima Saidou Kane assalamu alaikum wa rahmatullah aday jaynde weltare tv wa alaikum assalam wa rahmatullah Cheikh Cheikh Abdoulaye Sarr en calmini dendangal hettiyankoɓe weltare bibbe fulɓe andu diine ma en ñaganima fof Allah moƴƴere en ñaguima fof nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lakhara enen e dendangal bandiraɓe julɓe fof en garti humnude aadi mo gardodirɗen e julɓe ɓe sikki ala en garde lewru ndu ha ɗo jidden nayorade hande koko fati e julde ko wiyete fummoyde ko fummoyde ko sunna temtudo no kom koko waddi ni wodi ko fardu aini e fardu kifaya ko farilla baddido e fardu kejjo so beedo mbadita so odo wadi tan heddibe fukima mu'en fardu aini non ko alay sago tan bada dum ko wene julde en korka en ko nandi en sunna kadi wadi ko sunna tengtudo e sunna koydo odo sunna tengtudo ko alay sago tan badaamo sa wadani mo tan non ko bonnata sunna koydo o sa wadi en mojji sa wadani a hebata bakkati fummoyde non ko sunna tengtudo waktu mum holde yonata ko nange so tawi nge suutima fodde gawal wala gawe didi waktu fummoyde naati so tawi wona ada yaha dental so nange jeestima ha tuwi fodde juutendi gawal tan aɗa wawi julde darde ma ɗiɗi holde waktu o gasata ko ha tisubar ko wiyete zawal ko so tawi tisubar yoni a fummani hankadi ne ɗum a yoɓetaki ene jeeya kadi e neediji julde fummugal mbaɗa comci moƴƴi kesi ko comcol kesol ɓuuri yiɗede so tawi aɗa jogi sa ala ƴeewa comcol ma lamgol comcol kesol no ngol wawi siforade foof ko ɗum ɓuuri yiɗede saabu nelaɗo sa sallam ko noon waɗanno ɓornotono ko comci kesi walla kam comci laaɓɗi aljuma noon yiɗa ko danewol kono julde ala danewol ala couleur ko yowon kesol tan ko ɗum ɓuuri yiɗede sa dañi sa dañani yowon lamgol mbaɗa ureteri ɓurdi urde e ureteji maɗa ko ɗum ɓuuri yiɗede e fummoyde ko fummoyi karaje boowal caggal wuro so tawi lor ƴoñani so tawi eɗen jogui boowal to pummuɗen
en pumata e jama en pumata e juma pumoy tan ko cagal wuro ko bowal tawi en jogi bowal so tawi non lor joni ko wayno tobo ari eden bawi julde e jama ene jea e ne diji pumungal so tawi ada yaha fummoyde lawol gol ndewda gol jahata gol sada arta defta gongol nelado ko non wadanno ko gol wi o rewar ga o salminami salmina mawbe juro mawbe e nyawbe so marto rewoto juro nyawbe ko gol wi ala so tawi neddo ene yaha bakatuji makko fo chamada halaba somo arta so refti don bakatuji en bay arta makko yo refto e banga goddo dum koy neediji mudum jeya ko wona dum ko bandiraabe seyla musibe teddube eden biya bandiraabe njule mo wuri o don jarlo o don jaafo enen to bangi men ga en jarlima en jaafima en nyaagima bandiraabe fo ya fuya Allah holli en o do saha hikka yo hollu en o do saha mo wuri yo Allah jabanen golle men mojje de yo yaafo en ko fergita e ko tata yo Allah hollu en hokku en tawede korkaaji kiwdi kiwdi ko jabaani yo jabanen bennudi e paadi ardi di fof o ko musiddo mon Ibrahima Saidou Kane do Elixir Gorgol ngam weltare bibbe fulbe andu dine ma assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh on jaa Cheikh Ibrahima Saidou Kane min bi Allahumma amin ya rabbi ya rabbal alamin ya julma wurin jula kewde a jaarama de yarlaade yaafo e taamama min ettuma kala kikide kono kadi ko gandal ngal chaaktata ngal yo jomirado yobe hen mojjere leydi Senegal gomu tambibe largol lewru kolliti noddi e kala bangeji kono kebani kene yona dum en ngam julde aljuma hande o dum je sababbe chabbiten ko be timmina chapan tati nyalawma jango no gasdidi avril be jaha kambe be juloya ko wona dum konon woni gomuji kolliti noddi kala bangeji ko wayna jamungena ko wayna nyoro ko wayna nokkuji godi nyoro nyoro mo Senegal ko wayna nokkuji godi kollitama lewru yiyama ndir leydi ndi Senegal woni ngadi kolliti leydele taridi leydi Senegal ko wayno Mali holliti yi lewru dum je sababu woni hen kadi kanyumen juuli nyalawma hande o kono ne kadi fami Umar yena ben kadi juuli nyalawma hande o taw kadi koy gardu gola nyalawma hande be pummi taw kadi koy sawtu wala imam cherno Saidou Nour Tala wonande 10h30 hande ko den be pummi ton to juma Umar yena ko wala dum ko kadi e ndaga diwan mo Kaolack wuro Sagna Bambara en gandi kadi Khalifa gonnodo ton ben kadi hande o juuli yogay Dakar woni hen julbe hande woni hen non ko buri hewde laamu ngo kam yogay galleji diine bibi julde ko nyalawma jango ha tenti non e der leydi ndi ben kala damini ko julde nyalawma jango o ko fate daccitgol e yafade hore jo leydi ndi Senegal Macky Sall sifi ngam yafade kene tolno e temedde nje e chapande njeto e njegom dumbado taw kadi ben dumbabe ko dumbirabe gede cewde no feyi taw warbe yimbe ngala hena wadbe viol ngala hen wujube jawdi ngenandi ngala hen nonne kadi nangirabe gede tan burtude kala ngala hen ko gede tan de ganduda cewde ko be ngoni yafabe ngam sababu de hormandu lewru teddundu ndu jaltuden e dow modum ben kadi jaha a patay galleji men ene gasa mabe mbadi hen baylandi mawndi no feewi kedordena koy horeji leydi ndi Senegal Macky Sall bismima a hanki o bismi ton to galle lamor goto ko Idrissa Seck gardido landa rewmi kanko Idrissa Seck mo ganduda kan woni presida conseil economique et social ganduda hande do heewi hala mawkana feewi hakkunde APR nonne kadi benno mako yakar hakkunde modum e rewmi dum ko ciagal de Idrissa Seck hollino walande ko wonata candidat 2024 wadi non jende mawde no feewi halande mabbe non ala kala ko fudda a hoccete hen tawo odo saha halete koko wiyete topika dum nan e topika ar mi halama ar halenam sirluma dum DJ hande cadele mawde no feewi nenne tuti kami yadi mum batindi koy kaso kono kadi buren mantinade chapantate nay plant woni ko jojina cagalde be ciati yogay nati janani e sirluji janani dum non odo sa koko jogori jibade sedda sabo inde yimbe mawbe hala hen taw kadi en pala dum so udditama gembe hewbe en gasa ma natoya to kaso kanko choro ma kho mandela mo ganduda ko sukede bom liggotodo ton to wal fajiri taw kadi ko animatrice mawdo no feewi tawtede tona cewido mo lebbi jeedidi dum ko ciagal he cankinde dari e yeso nyaawo dani non redu musando woti galle mum hanki non zizo nyaawo mo rokkani mo fortangi hodde galle makko don
o weddu yato kaso mo liberté sisa ton woni kaso rewbe ko ton watawete hando nyaha hujji enke magon hollitino yidum ko yo accite hawa jibina kon hollitama ton to kaso ton wa ton sudu do rewbe so wibe gonata wana kanko tan woni cewido ton to kaso o fayiton ngam wonande saktude be gele de potani saktude kon kada hande loskoji ni jokki en ko nati kaso e der odon fannu ene heewi no feewi taw kadi koy group on mabe kutortono e kala saha keddodena koy leydi senegal jeheten ko ton to pikin ko ouvrier goto wiya ton teb dum ko ciagal renseignement den dadibe nangay mako ko tati piccal joy kilo yamba kango wiete ko emma traore dum non ko ciagal holli demo walande mo tottuyanno wiete ko mamadou hodi ko dali fora kon heba ken ko labi on loskoji enen joki e mudoma kedoden koy kabruji mena lawol dara tuba yobima fitali didi taw kadi koy otomo katkata giwnodo ton to wuro sogi ene fayi dakar dogdum non dari ha benni mourid mourid wadani commune mo dey ali sa iwi dara jolof ada fayi tuba oto watini ko sokkadi lekki dido basien pitali mena be dido kala ko gollotobe e DIS dido kala basi hena pitali mumena jehetena ko tonto kedugo tonne kadi ko gorko goto kam gollotono gorgoto gollotode kanye kam nati e woyndu ko non ko par accident wana o motay kono kam fittanuma ko yaltinama hanki o biannum banduma ko yaltinama hanki dum non wadi ko tonko biredo banta ko non ne tay der commune mo tomron koto e der region mo kedugo hanki non pompien jaltini banduma ko wonno golle mako ko yilade kange kedoden ko tonto kedugo kene foto wonde temetete nogas tiba woni ko sumitona nyande sappo e jenay nogas dudo henna lewrundu gonden he cenki fay hanki dum wadi koy mem godon wuro nokwirado banta ko nono wadi koy legal bitengala famela wadi koy legal bitengal famela dum nono ko cimu bongo wadi tona gon cemu cagalde dadibe gendarmabe makko ngari ton badi henna losko yany gono fiey ko suka debbo jiadatu leydi gine kona kiri bitedo bitedo as bitedo Aïsali, kam jaggi petrola wala mbien bidon bada essence yupi e tiba se hilimum gorko bitedo ka jallo on tiba non de jetti jeye tibaji kala japundiri cagalde hindu ari kanko non wonno ko yeftari ngam metti mako faade se hilimako don gorko ko jum jeyi sabab wala ndibe mbasi hen milongaji kewdi ne fewi tibaji kewdi jehi kono do sa loskoji goddi enen jokki hena modu goto senegal najo wiyama tepton to filipino don do jogi passeport to ngari passeport ko faux passeport on faux passeport mo jogino cagal de visa mako fandi gazde yehi ton to service migration ngam yidde dey dude visa o ton wiya tep o saha wada may listi balejo ko jogodo nawtede leydi mako subaka hande aljuma pel bundiral mangal wadi to ngor hakkunde dadibe kami finabe to ngor dum non wonande osan hebde don dingiral mangal yidde mahde don odon mangase ben tawete biton kolliti gal dingiral moftana ko brigade de gendarmerie ngam wadi don bele tambo den kay kisal kono ko osan totadu modo sa non wadi ji bayru maundu no sewi no sewi ko fate bangi fo biye ngatena koko fati e bangé phobie woni ko yita odon phobie jitado ma o wonay milliard e ko prédié français fa dum jaga ko tonto jaga ko to kermassar jaga ko tonto kermassar taw kadi odon phobie balejo nangado en hen garde armée tawdo martaba no fiwi en hen étudiant kewdo hakkile no fiwi groupe mabbe o en hen kadi groupe presse goto mo indi mum hala ko do sa kambe kala be biyama teb kono loskoji goddi enen jokki hen jeheten ko tonto wuro teddungo madina gunaza hankio kawgel qura wala refto qur'anil karim kame pular kala yubinama to chali cerndo e dow hettogola cerno ma en ketten musidde men amadou samba lo assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah sar abdullahi sar misamni mi kirmam ne fe misamni
dendangal pandrabe wattu wakilaaj min e weltaare TV weltaare be fulbe andu dinema kabruj men do der uddotongo madina gona sa eden gandi kala hitande so korka nati kawgel alquranul karim en he wadde en der uddotongo madina gona sa sar abdullahi saad ke kar kawgel wadi torkal mashallah to bangi jangin cellodo jangin qurano pandrabe hewbe dude kewde tawde der urongo gorkal wawi addu almudo gor be almudo jido mbawi hedenet kono kam kam ko hewde fodde tarakam buri ngadude jangde buri sellende burade fayida ben kibe jernaaji timmude en gel sable sar cierna jam ci jandi ba khalifu ci madina gunas re ngandi kadi ha jondi bangi resto alquranul karim en wada don do cali cierno nyande aljuma cakkite e lewru korka wada ne kadi yibinama e de wurugo yibinama do madina gunas alhamdulillah bil alamin almudo hewbe ngari deftima ko gaccien wawi namdade ben barbe e ben renbe e ben jofnube ko temdere go innama ade ko lestable sa buru hen weltinde ko hay rewbe en hen e ben barbe e rewbe en hen ben jofnube e rewbe en hen ben renbe be alhamdulillah almin e di ko non ko wadbe buten hewde tokal mashallah cierno hirjini ben janginobe cierno hirjini ben jangobe ten hirjini ben janginantebe goto hen kala yo dadde tinde dadde lang daro dande tinde bele jangde qur'ande buru yardu yeso almudo walle cenajo walle bele goto kala hebde ko foti hebde ko taw ha cel goto ngala hen non ker sable sar e ngand suyama ma jeni ko nas e ngandi jangde pularde hedan hen tagal wadde kadi ben almudo jangobe jidi pularde e ngandi so jangama alkule kitande kelme ha tarango ha digge narte ko defte dine be cen jelalin e wondi mum bendi ko en andu dine ma jafane hadith lahdo arshala ko do defte jangare dudde wat ben kar pilaran gobe kala dulal wawi adina de goto ben kar defti ma yeso cierno on aljuma cakke de lor korta woni cierno weltare hirjini softini kala mo ganduda jaado ha bangi burano hanka debi yawtude dum askam yawta wadi naati pularo so naati pularo ma waw heptude kala ko fonno hebde e auto bangé wadde banda fof beltimen banda kadi kirjinaami on fannu ko musulmo amadou samblo ma jeni ko nas fiawde e weltare bibbe fulbe andu utinama amadou samballo jangowo jangantedo janginowo e janginantedo moni kala so wodi do nangitan suko hebat jangde hewnde no feewi jeheten ko tonto zigen sor taw yenton musulmena Amadou Isaga kebe hol kabruji garanden to zigen sore ko tari dum kala assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu rahmatullah ta'ala wa barakatuh sarab la sar assalamu tamay den nangale to weltar tv kabruji garanden do der ziga sore association doknobe jakartaaji wonbe do der ziga sore ina wayno hicce hankide kabbe be jaltini amulum tikkudo fodde chapande jeegom ujunere hol dum be mbarani yimbe be kumtari do e rompe alusito jaata ina wayno non be kulliti ko hikka be puddi be noddi non duduka ministere aeroportu yo wad fere waaba wallude be habe ndanya fodde ujunere permet be mbaba dognude e be jito hen golle mabbe de wonno policeji dina tampini bi mo ala hen permet fof ina wayno yalla tanko jaggede so en garti do e zigasor e den gandi association goto ina woni pour une vie pour citation gardogol jacob jata kambe de be jaltini kambe ne dole mabbe be choodi chomti be dindini be jihito e dudal gota to linjan be ndokki ton almu be won be ton be ngari do kadi e belfort dudal le cierno saidou diaw ina wayno be ndokki do ne kadi chomti pour sukabe be kamene mbab wornade nyande julde mbaba wade no sukabe wuro be bayini be collision be iri dennangal kala neddo do wawi wonde yo ar walda mabbe jungo e fandu e mbaba wallude deedo dude mbele almube be kamme ne nyande julde so yonti taw mbasa wonde tumarankobe ere ngandi taw rewbe do jiga sor kabbe de ina wayno julde de be jite men koy mabbe kono non be kolliti chadele holbum de wonno kambe fo be ngadda tan ko muuma goto e waktu goto be ngadda chumti mabbe so tawi yi ha nyande julde ina wada mabbe chadele woni hen ja ha porte pelente taw chumti parani dum non be kolliti kambe non wana non be jidir be jidi ko so tawi be joodi ma chagal julde kala jiddo nyotanede yo waw arde kono be kolliti kambe kam julde ne be jite men koy mabbe daano ta ko jamma be daano ta ko nyalawma
dum non Weltar TV musulman Ahmed Isaac be gorko mbotto kabruji do fo do radio djike fe jokkondi de Sara Bla Sar yo Allah hokken wattu no sahamu wure balen djof amina ya rabbi ya rabbal alamin Ahmed Isaac kebe sen ngiwi to leydi Senegal paden ko to leydi Mauritani to Mauritani khore jo leydi Mauritani kikide hankyo hucciti patake mum faade besngu leydi ndikala ciagal nde o yetti jomirado o jule nelado o yetti wa jari wa dunima ngendi leydi ndi kala bibbe leydi wa andinibe nyalawma hande o ko julde wonande leydi ndi kala dum non ko hanki lewru korkandu darti don do Mauritani ndo yogay nokkoji nyalawma hande onon kambe kala be jalti ngam fu moyde o de sa hande ko wala dum ko kanko mawdo leydi ndi ciagal nde o duwi o holliti e der sifande makko wa yafima ken tolno temedi dido e chapande jeego moy tata dumbaabe e ciudi dumbirdi kono non wadbe gede bonde nangiraabe ko faate bangi halfude yimbe doldo lagu ngala hen warbe yimbe ngala hen nangiraabe gede cebbitide bonde ngala hen dorok ala hen guika mawkala hen ko gede tan kakindide dum jeeta sababu jomin daccitede kanko mawlindi o holliti hande bibbe murtanaabe nyaame njare nyalawma jango samba julde nyame njare noni kadi demba julde nyame njare nyande altinde kebe galleji mon pofto don hay goto to ya golle nyande talata de pudde don golle mon ko wala dum ko kanko mawde leedi ndi o duwanima wonande leedi yemen dum ko ciagal bitundiral bangal ton hecchanki ha kene tolno ciapande jidro en jetato neddo wasi hena fitandu moddoma gouvernement mo leedi Mauritani taw koy sawto wala jagordo affaire étrangère mo leedi Mauritani yoni no fiewi délégation saoudienne jillino de ton te yemen sana ngam kaldigal hakkunde gouvernement mo sana kame xobel mo outsi gal kaldigal bele jam 2000 artay leede le golfe de koliti Mauritani henni weltare mum no fiewi odo hena délégation abe nduo gal kaldigal de jokkata bele jam ene duma e nder leyɗe le golf onde tawno jam so diñima toon tan leyɗe le RBB a dañat jam catal G5 Sahel dañi sifande hakkunde nden sifande kame G5 Sahel kam ene wonde gomu daraniɓe taw ko hagge innama de to bangge ɗanle ɗe ndewani lawol woni OIM nden sifande waɗi koto Geneva ngam yurnitade Sahel e wallidde taw ko ɓen ɗanniɓe e caɗele mawɗe no fewi to Mauritani ene ɓeyde jokkodiral hakkunde mum e Algérie ɗum ko ñalawma hanki o jonde hakkunde jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritani hakkunde mum e ambassadeur mo leydi Algérie tawete to nokshada ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaji no fewi ɗen toɓɓe noon ko ɓeydude cehilagal kami golle ha tenti to bangge produit ji leydi Algérie kewɗi yeede kala saaha e nder leydi Mauritani ngam to bangge faggondu ɓeydude on sifa ha yara yeeso police mo gendi leydi Mauritani ha tenti noon nokshod kolliti koko ɓeydi darde no fewi ngam rende pittali ɓiɓɓe gendi ɗi kono ne kadi ngam rende ƴiƴam ɓiɓɓe gendi ɗum ko caggal wonande on nangaɗo ne yoɓi pittali ɗiɗi taw kadi gaɗa hen goɗɗo koto Dar Naima Dar Salam goɗɗo koto maison des jeunes ɗum noon ɓen ɗiɗo on nangaɗo caggal pittali ɗiɗi guittede toon kono police holliti wonande sa 17 kala badɗo ɗum ɗo keɗɗa kala sa noddi ma police nottoma ko ɓuuri yawde ngam rende ƴiƴam ɓiɓɓe gendi ndi kame pittali men kala parti tawassul ɓe jonnani hay seeɗa ɗum ko ɓataki maɓe jaltini hanki coggol wonande mbiyeteɗa ENHDA wala mbiyen gardiɗo parti ENHDA gardiɗo ɗon pat taw ko leydi Égypte caggal nde on waɗano garda vi ko hanki wedda to kaso wali jamum gadiɗo kamɓene parti islamiste en tawassulɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi keddorɗen koye leydi Mauritani jagorɗo tambiɗo ko fate bangge gaynaka arti ko fate bangge ñaw gertoɗe yo gay ngunuji taweteɗi e nder ngunuji nokshoɗo wo holliti oɗon rafi jiida e rafi grippe aviaire ko fate bangge mabɓo ɗen guetoɗe ndenki ko fofde ɗum noon jeeyi sababu koɗe mbaɗani vaccin mabɓe moɗe poti wadde tigui rigui kono kadi wo holliti gueɗe ɗe kala oɗo saaha ene kakidi e juuɗe ɗe goni koye a majjuma to leydi Mali paaɗen communiqué wonande jagorɗo diine hanki mo yaltini o holliti lewru ndu yiyama yogay jokli leydi Mali ɗum jeeyi sababu no ɓe jokkodiri yogay khalifaɓe diine ngam hollirde wonande leydi Mali aljuma hande nogas e goho waɗi sambe sambe wonande ɓe natini julde yiitumo wuuri walla yiitu tokara ñalande
dum non ko reji men bandirabe tawetebe to nyoro jemboko ha to masina kononi kadi e bandirabe tawetebe nokuji di kala badama julmo wuri en jul kewde ha to gidi maka kala dendangal bandirabe tawetebe ton kala to leydi mali keddo to dena wonande dawri yanke biyetedo isa kaw njima mo ngada kam ardi a crt faso a kawele taw kadi ngada ko bib mako dido kanyumen jana jam sanga 22h wadani galle mako dum no wadani galle mako to nokko mabbe wadani galle mako taw wadani njafuden wadani galle mako a den ben pelli odon auto mbawi nawde ken tolno e millionaji sapo kono kam be nganyaki hen be piaka hen hay seda dum nono ko hechenki a dum a wadi keddoto den ko on sifa walande rende djijama kam pitali bibbe malinabe ha tenti non finobe to bama koy hore mum ngam battade julde de teskede ngui kaka ni hewi no fi ko fade bengi commissariat police mo lafia bugu kame police mo nyaman koro wonde police mo kalaban kura kame police mo soganiko ne wonde asia 2000 hirimajo kuluba kame 15 bugu bere hen kala ndadima ngam riwtude wonde gede chadele tawtede leedi mali ken tolno temidido chapande njedo njetata neddo nanga hen chapande njoye njidido ko rewbe ken foto wonde chapande jenay jedidi moto ko ide nay pono jididi woni ko teta en woni hen ko nguika woni hen ko hudambon ko woni hen ko yeyde ko imel woni hen ko bittinde yimbe woni hen nangira ko gede nguika gede kewde do woni be jidi ko fitude bamago bele bibbe leedi ndi gonay jam e der ndedo hen a julde tedunde fayande jangu wonnongu lawol gire nara vi chef d'état major général armée leedi ndi nayo wasben pitalu men tato heddibe ben dia koy ben wonno be ngudon jangu woni jidi kono hen goto ko chef de cabine hore julendi colonel Assimi Gueita woni adjuda Omar Tarawore on wasen fitan mum battido mawlendi no fiewi ene wonde chauffeur mum kame entrepreneur goto ka dum non be jahanno ko darnoide forage ngam wallide finobe tonto diwan nara de be ngari batti ladde wagadu ko don worbe chorti e ladde mabbe mabbe jengu hade konin ko famarde taw kam be jobi men pitali a naya keddoto denan a koto leydi mali wonande hujji yanke a ras bacha dabbirino wonande dabbirino tribunal a mo bamako dabbirino tribunal de la commune 4 mo bamako wonande mbele accite ras bacha kono non dum wonno ko nyane sappo jene do hen lewru tribunal gal jabani on ras bacha nangado jogum nyawor mum jogor yande sappo tati dudo lew sappo tati suen jafudona nangirno ko halde woni ko ngudi tumde lamgo kanyum yobi fitando odo henna bisno sumaila jafudona tiagal gonodo hore jagodo leydi ndi jaltuda duna ken woni joni a hitande dum woni ko jaggira sengiwi to leydi mali parin ko to guine konakiri jagodo dine sakti bataki mum kikide hanke o holliti lewru yama yogay nokoji leydi guine dum jey sababu leydi guine juli aljuma hande o colonel mamadi dumbiya bettino fey wonande finobe to labe dum ko tiagal ndew jetti helicopter mako ngam yabande to labe hay mero e hore mum de tinata taw yettima to labe to bawalade diwoji ngal labe don wojjini wolisaji mako fayto sili koy legal mangal no fi ko tan wojjini wolisaji mako hande non bawal pumirgal ko ma bitti yimbe taw no bibbe diwano kala jalti ngam jabbade mawdo leydi a mumen holiti addimo ton ko yidde wurtinde gede faggundu ndu labe ngam teskede labe so tay bamtima tan gine bamtata gaynaka ko ton kosam ko tona formage ko tona pulagu ko ton ndema ko tona tule kaje tawde jelda dije ko ton nokkuliye touristique ko ton dum nan alaysa ko ton few ne mbele no mojjina leydi ndi a leydi gine to gine keddodena subaka hanki o law legal matato jere mum kam sumi ha labi wonande ben yewbe ton piddi ko juude ala ko keddori haydara odo saabi erima lamugo ballal be noddino sapper pompier wadi ko waktuji kewdi
hadi arde kono kadi hewbe jidino yaade nyippoyde yaltinde bagage men police hadi be nadde kono be kolliti so police dacino en way mabbe jaltin yoga tileji e radioje telephone aji kono police hadi libe ko dandude pittali mabbe ko ala dum ko bis cnt walande sudu hakkunde de rewno dona wala mbiyen lam hakkunde de rewno dona sukabe hewbe hollibe metti men don nangi kaaje e jeynge beddi e der odon a bisa sengiwi to lady mali wala mbiyen guine padena koto cote d'ivoire to lady cote d'ivoire a to lady cote d'ivoire dadi be ngendi lady di kolliti mabbe dun den kay kisala ha tenti non gam julde hande de wono lady cote d'ivoire kolliti kayim ne yi lewru ko hande be njuli no gase gondu lewru e ndira leydi ndi kala kono kadi police holliti ma beydu nden kay kisal ngam renande pittali ben duggobe e ben yillotobe e ndira nokkuji di ha tenti Abidjan kadi police darima ngam tetude kala ken wi armée blanche ko wayno jaasiji labe kame gede godde to ganda ko jawde warde kala dum non be buri wawde yillade koy lede ko wayno yopugo abobo ko ton buri hewde dum be puddi dum ko gila sappo e jenaya lewru avril dun ngolen dum ko heccanko ngam rende djijama wonande bibbe gendindi tubwa ke to ne gari ko camion citerne goto sumi jamma hankio on camion citerne baddo gasoil ha hewi ndew sumi warabi ken wona camion ngaji jenay goddi woni sappo kanji kaldi chumi hadi gonti ndondi de sappo pombiere hebani ni fa badi hen hay wonande camion goto kanji kala madi gonti ndondi to leydi burkina burkina faso capitaine Ibrahima Tarawore yalti hande kanyume seti mumtimodo ngam fumoide nyagema duwao bibenge nende kala nde jam artatayi leti ndi ngam huli debe takliti Burkina Faso benji leuru yogayi no kujiri mjei sababu hande o bendarti ni kambene kwar kama be hanki ngam hande uchide jemibe ngam yetu de ejarde kwa wanadum konon kanko on kapitena Ibrahima Tarawore wa sifi odo saha wadu rekrute yetu de sukabe be dubi sappo e jeerari fayi dow kewendi no woniri kala ala ko bonnata mbele do e sappo e tati mai tawbe bindi kala ha gasi ben kala non ko huccundirde kuccam hakkunde pelle jogitiide mbele leydi ndi ene wona e jam to leydi chaata jaagordo kono leydi ndi holliti temettato e nogas ko ninke mu leydi suuda dogbe guerre naati to leydi chaat kambe kala be tottiri koye mabbe armée leydi chaat odo sahabe tawe e camp militaire mu leydi chaat ngam tottirde be koye mabbe armée leydi chaat dogde be de do henna a fiyande to soudan ke buri hewde ken foto wonde ujunnaje no gas bani adama woni ko dogi naati leydi chaat wi non ko ben hacheren tambibe odon fanno be kolliti hewbe nanay bolol kayme ne payi to leydi chaat de ton tombu battorade be ngam naati leydi chaat dogde be bomboje kame kure ko wala dum konon gardido fedde ngotago windere eri noma generoji didi wonbe mbukkondirde o do saha mo gondena de dartinta harnde balde tati bele ben wonbe leydi ndi baawa kam welnude julde mu men ngoni koy yaltude lewru korka teddundo ba hodde leydi le mu men be jabino kono la ko gasi yaltunobe ne jetta bisoji ene payiton ko kure e chondi kadi wattindi wirtade noppi mu men ben kadi hewbe natti e der galleji men america neli koni kobe muma ngam faabo yaade yimbe mum tawetebe tona bele njaltine to leydi soudan ko wala dum ko nigeria ne je peji yaltinde etijaaji mum tawetebe ton to khartoum lamurgo leydi soudan ngam teskedo do sa ay goto yaltata ngam kure e chondi wirtade e kala bangeji njaten ko ton to uganda horeji leydi uganda yuari miseveni yaltini halande mum dum ko nyande sappo jere ndu de lew don do wanno conference mako holliti jokkundiral hakkunde afrique kame russie ko jokkundiral modjal no fiye holliti e der namde jabu wuji di jayni ko be namdi mo holliti russie ala kala ko bonne afrique kon oxidoji ko bonne afrique ko dum so yurnita matay ko hunde hewnde no feewo e rima afrique nabe de jogoto pellital e peje e juudi men baaw doftude leydi russie de ngande leydi russie so woni jam tan afrique wonade jam kon oxidoji ala kala ko jide afrique dum nan ko ciagal kanko ni hapta demo din oxidoji dum ko ciagal de sardi yan ko be gendi leydi mako luli ngam odo sa harminde halaba kala kene wiye debati gorkate de leydi ndi kala nangira dum ko ko fawete gede ciatude no fiewi dum ko ciagal de amerique holliri ma dartin kala balle de wallanno ciagal habade be gorkati gorkate ni de leydi mabbe ko wala dum ko rewi ena
koloni kame inyo europien ben ko hechenki kanyen mbatindi wide yebe ngittu ngal kulal ko buri yadu holliti ngal kulal ni ko ko yawata lawdi nede e der a leydi mako sen giwiton paden ko to Cameroon o de saha Cameroon woni ton ko rafi musdana sey holliti dum ko jagodo cellal balli ko ndogoredu e toure dum nan ko e der yawunde horum ha fayde leydi ndi jey sababu ko kolora bondo ari tona dum nan hewbe nyaman nobe boli ha tentino marsi ambila goto wa sen fittandu mama ko dum jida kala do sa nana opitoji wana cello do na fiewi sen giwi jafrika padena ko ton jolam jabere leydele golf kewde hanki kolliti jii lewru ko en ruwayum arabi saudi emira arab ini qatar ko weta ko non ne kadi leydele godde ko uman tan woni hanki kaymen hollibe jiyani ko rani ko be kolliti ko aljuma hande woni go sawala itande ujnere temedde nay cappande nay e nay dum je sababu hande kambe ne be juuli ikrana kefa jabbima kabirde jonde na fiewi giwde leydi amerika leydi le godde ko ene peyba holliti ma nelduton ko nan ko jonde batu hakunde almagne kame konin ko be leydi amerika den jonde non ko yurnitade peje wallide kefa ha wawa dartade laadi diwoji de leydi russi e kala saha ko nan dum konon patron gardido lotan wadi jilum hanki ton to kef hakkuma koy xorejo leydi a ukraine bawi yewti don holliti ke wona cappantate go leydi ne ciagal ukraine ko wala dum konon tambido kongol gouvernement holliti jamma hanki o wonande russi neldi ke ne foto wonde dorongaaji kewdi ne fiewi kono kanji kala be dañi bonnude dum tawdi dorongaaji kala pewna ko leydi iran hayen gotel dañani bonnude ni a warde to royaume uni cukko xorejo walmin cukko horejo jagodo leydi ndi acciti golle muma dum ko ciagalde hewbe kolliti wonande o mo tampini dumen to bangge golle no fiewi din halaji no kewu dum je sabab o windi battaki mo ngam accidde ko nodo sa ma losko wadi hena mbese ben ko kali koni wodi wala wodani musibbe teddubirum do henna wonno kabroji garanen kikide hande o do yeso halirde he ko musiddo mona gide mon seyil mon sar abdullah sar ketki malaiki jam yo jamal hiranena